Jooni ko woni konngol ma sakkitere no ko mbaawɗaa haalande laamiiɓe leydi faa han yalla eɓe faabo pulaaku yalla hono hen du fulɓe mbaawi faaborde hoore maɓɓe? E duniya mo ngonɗen hannde o, wallu hoore ma faa goɗɗo walle. Walle. Mi wiyata laamu de, enen kaani hollude ko ngonɗen, enen kaani hollude ko mbaawɗen, enen kaani hollude ko njiɗɗen, eɗen kaani hollude feejude laawol ngol njiɗɗen jokkude heen. So en ngaɗii ɗum, so en kollii laamu, so en kollii projet ngaaji goɗɗi, so eɓe mbaawi wallude ɗen, ɓe mballan en. So ɓe mbaawa wallude, mbiyan minen wona baŋŋe o min mballirta, baŋŋe o ga min mballirta. Ka a jooɗike faa laamu walle, duuɓi hono foti, laamu ara yoɓa lampu maaɗa. Daabaaji ma tufirtaake no wooɗiri. Nokku ɗo koɗuɗaa, illa indépendance faa harde, faa warde hannde, aɗa yoɓa lampu maaɗa, a wasanaaka ɓunndu, a waɗanaaka hoggo pikkirgol daabaaji, a waɗanaaka hoggo yeeyugol daabaaji, a waɗanaaka laawol lobbol, a doomi laamu. Laamu hoɗum waɗi? Sabu a holla tawan anndu, a holla anniya. So a waɗi faa mi pikkanay ma ñande wiya pikkete fof a dogi a hooti faa seeno, seeno sooda kulli kulli. Hono ana gasa heen? A suuɗoto. Donc, a wela wallude ka warooɓe jooɗotooɓe ɓe banngal ɓaleeɓe ɓe ngara njooɗo kettuno mbiya lamɗo hono min poti waɗde, hoɗum min poti waɗde gollide. Ɓe mballete. Jooni so a ƴeewi tan misaalu, hana e cuuɗi kosam ɗi, kiosque ngaji kosam ɗi, est-ce que ana he, so a ƴeewi nokkuuje keewɗe, fuu ɓaleeɓe njogii ɗum. Mais fulɓe ɓe kañum en njeyi kosam, njogii kosam ɗo. Ko saabi ɓe naata e majjum? Donc, eɗen kaani taweede kulle ɗe neɗɗo ko jeyi ɗum, pati ñaaƴira ɗum, pati hersira ɗum. Ɗum njiɗmi pulaaku o tan waɗana hakkille muɗum, tawee kañum dorboto hoore muɗum, de sa tewtira goɗɗo walla ɗum. Ni tan foti heen. Ka ɓe tinno e jannde nde. Ɓe tinno e jannde nde. Ɓe tinno e haalde ɗemngal ngal. Ɓe tinno e wallifaade dewte. Ɓe tinno e wallude gollooɓe banngal tabintingol pulaaku ɓe. Ɓe wi neɗɗo gooto anniya mum hollata. Kaa ko nafata leñol, nafoowo leñol fof ana haani walleede. Wonaa hoore nafata, ko leñol nafata. So aan ɗo heɓaay on nafa, ɓiya waran heɓa nafa muɗum janngo. So ɓiya heɓaay nafa muɗum janngo, taanum heɓan nafa muɗum janngo. Ɗum saabi so a yii heewɓe mbii jonni yogaaɓe, mi inndata hannde ka innde maɓɓe, mbii kana e ley école, ɓiɓɓe muɗum en njanngintaake bamarankoore kana fulfulde ley université na ley lycée ngaaji ɗi. Batte hoɗum? Batte eɓe njiɗi leñol maɓɓe ngol no. So ɓe kolli kamɓe ka eɓe njiɗi waajibi ɗum ɓe latto. Ɓe ngaɗi ɗum, ɗum wona ɓe keɓi tino muɗum, sukaaɓe maɓɓe keɓi tino muɗum. Donc min kadi ɗum tan njiɗmi waajaade pulaaku o, pulaaku o waɗana hoorem hakkille, ta celondiren ngañaani ndi, celondiren pene meɗen hakkunde meɗen, penondiren naafondirde, penondirden wiide min kay maani ngodanmi, maani ngodanmi. Wiide min mi ƴiwoowo hirnaange, min mi ƴiwoowo funnaange, miide ɗum fuu wonaa ko moƴƴinta en, ɗum fuu ko wonaa ko hawranta en. Hannde en fuu laatoɗen guɓal gootol, inna gooto, baaba gooto, anniya gooto, laawol gootol. Ɗum tan njiɗmi hollitinde pulaaku o. So wonaa ɗum, en ñaamete ladde, en ñaamete wuro, en ñaamete ley cuuɗi men, tawee en iraaka, pobbi dawaaɗi ñaama ndaasa, e dutuuji ñaama ndaasa, gaño daroo jala. Ɗum le Allah danna e sarri muɗum. Ɗum woni ko njiɗmi hollitinde pulaaku ɗum, ɗum no ɓe njarro ɓe njaafo, sabu on ko yuwina ŋacci ɓe seeɗa, waɗiraaka faa metta fay gooto ka hakkille kollumi heen. Wassalam. Aleykum salam.